yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal waktu goto on woni to Bamako leydi Mali. Amadou Baroba. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde jamalla wale moon bisimilla moon e ley kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude oɗo subaka aljuma laaɓɗo laɓaɗo hooreɓe Nigéria eɓe Benin jewtidi hanki to Abuja leydi Nigeria ko jagorɓe ɗiɗo halfinaɓe jokkodiral ɗe leyɗele jewtidi alhaali kabaru étagol saminere laamu to Benin ko waɗi alet faltiɗo yewtama kañum e ballal ngal konu Nigeria walli Benin e oɗo alhaali ɗum waɗi ko adi batu CEDEAO e alhaali Guinée Bissau e Benin alet arowo yidde mabɓe ko yo Mohamed Bazoum horejo kiɗɗo Niger mo laamu muɗum liiɓa accite kawtal pelle adoniyankoje daraniɗe accitugol Bazoum noddi moɓodiral mawgal ɓe ƴami o hoorejo kiɗɗo Niger jogaɗo guila lewru jeereɗi ɓuuru hitaɗo ujunere ɗiɗi e nogas e tati accite ha lamba to Guinée Bissau kam tabal mawgal waɗi kono koɓe ardiɓe leydi ndi darni hanki suudu sardiyankoru laamu fadde ngu ko yimɓe capanɗe jeegomo e jeegomo woni ɓe hoolare fawa e dow mabɓe e ɓen no tawa yimɓe société civile konunkoɓe yimɓe diina e haalanane en kono kadi e daraniɓe pelle politique tedduɓe bisimilla moon on calminama on juurama on jettama bisimilla moon e ley kabaruji ɗi payen to Abuja to leydi Nigeria lamorgo ndi leydi toon tawa hanki Olusegun Ajadi Bakary jagorɗo Benin halfinaɗo jokkodiral hakkude leydi makko e leyɗele janane o yewtidi e hono makko mo Nigeria e alhaali jokkodiral hakkude leyɗele mabɓe ɗiɗi ɗe caggal jiidal mabɓe jagorɓe ɗiɗo ɓe jewtidi e jaydiyankoɓe ngal kawtal jagorɗo Benin Olusegun Ajadi Bakary warti e kabaru saminere laamu sakkade alet faltiɗo toon to Cotonou tenti e ballal Nigeria fewde ndi leydi o saaha mawɗo Minati Diallo. Yusufu Tugara jagoɗo kalfinaɗo jokkodiral hakkunde Nigeria e leyɗe janaɗe woni arano e sefade gilla Abuja walli Cotonou e sakkade saminere laamu waɗunde e balle ƴaɓɓide ɗe o warti e on alhaali jagorɗo o sembini koɓe noddaɓe Yusufu Tugara holliti soɓe ballanoli Benin tiɗallaji ko heɓindi leydi herodirdi e mabɓe foof caɗele mum yettoto Nigeria e ngal kawrital jeydiyankoɓe keñen jagorɗo Benin kalfinaɗo jokkodiral hakkunde leydi mum e leyɗe jananɗe Olusegun Ajadi Bakary yetti sanne darni Nigeria e bonnugol nde eɓɓore siwlogol laamu jagorɗo Cotonou o holliti ko fotta temere ɗiɗon konunkoɓe Nigeria eɓe Côte d'Ivoire ana tawa Benin e dow yamirore fedde dental leydi Afrique hirnangue CEDEAO e wi makko konu Abuja jatin ɓuuri hewde e ngu konu ngo CEDEAO neldi e leydi ndi Côte d'Ivoire ko capanɗe joyonno soldeteɓe naaɓi Benin ardiɗo diplomatie Cotonou o holliti ɓe konunkoɓe warɓe wallude konu Benin e tabintinde deƴƴere laamu ngu tenti jatin e lawrade gam sakkade ko hoosi waɗunode alal ƴaɓɓiɗo o fati fillito e leydi ndi aljumare hande ɓe jagorɓe leyɗe CEDEAO ana kani joddade gam laninanade kawrital manggal fedde nde kangal waɗude alan joni o e alhaali Guinée Bissau e Benin